kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Sare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji jamma hande jaten koye dendi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi e kabaruji international. Jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare hande ko ñalawma alarba hawri ko 10 juin hitande ujunnaje 2026 habaruji mon e ɗemgal Pulaar ɗum noon ko meftande habaruji meɗen guiɗoɗen habaruji men international e jamma he hono kamɓe CNN ɓe reporti won commandement gonɗo toon to funnague ɓaɗi noon ko armée Amérique mbi wonde ko kamɓe États-Unis ɓe puɗɗitima kadi bombardement ji toon to Iran ɗum noon e wiide mabɓe kamɓe ɗum ɗo fof koye sibabu e yamirore mo hono gardiɗo leydi États-Unis noon kanko Donald Trump ko way wonde fof ene wayni ko oɗo attaque kadi ɓe mbi wonde ɓe jani e nokkuji kewɗi nokkuji ɗi kadi en jeeya hen nokkuji ɗi ganduɗa kamɓe Iran ƴewde ko arata e mabɓe koɓe kutorto ko communication donc tungade hande e communiqué gummi toon to central commande ɓe mbi wonde ko ɓe mbaɗi oɗo attaque hande kadi ɓe jani ko nokkuji kewɗi no fate surveillance ko fate communication ko fate defandude weeyo mabɓe ɗum noon kadi ɓe mbi ko kamɓe États-Unis oɗo attaque ko yimɓe ɗumɗoji militaire mabɓe marines yimɓe air force en wonde navy ɗum noon wonɓe ma ɓe mbi wonde toon ko kutorima kadi misilaji taw ko misilaji ɓurɗi wonde avancé taw kadi ene yande nokkuji taw ene mbawi ene guide ɗum noon ko way wonde fof ene wonde ko kamɓe Iran tungnade kadi communiqué gommiɗo toon to Téhéran ɓe mbi wonde ko kamɓe ne wayde ko maɓe guddu cirtol Hormuz ngol e kadi ene wonde ko kamɓe Iran kadi ɓe mbawi yande toon kadi to Bahrain e toon to Kuwait siftiniɗon tan ko Iran oɗo sa joni yo yoptorto attaque mo États-Unis tan ko tawde États-Unis woɗɗi ɗum ko yande nokkuji ɗi ganduɗa kamɓe États-Unis ɓe jogui toon intérêt e surtout base uji mabɓe militaire uji goni siftiniɗon tan ko kanko Donald Trump o haali nangi ko wi wonde ko ene wayni ko gossodiral walla joftodiral kamɓe Iran États-Unis e Israël ko mbaddata ko fati attaque oɗo ene wayni kankadi dartima e ɗum noon ene wayni ko Iran kañum horum haali nangi wi wonde ko ala foof konngol gumorongol hunduko makko kanko Donald Trump taw ne wawi gonɗinede ko e wiide mabɓe Iran guilani ko ɗum waɗi hande kala ko fate en nanodiral pour jaam guerre no dartira toon ɗum waɗi wawa yarude yesso hande tungnade kadi e komi toon to Fox News ɗum noon ko kanko Donald Trump haali o wi wonde ko ene wayni ko ɗum kadi o haaldi koye Fox News o wayni kadi ko bombardement ji puɗɗima kono ma o dartin ɗum joni kanko Donald Trump kadi e nder ko haali o wi wonde koye ene wayni ɓe berlima toon ken wona 49 tom hak misilaji ɗiɗon kadi misilaji foof ko toɓɓi ko nokkuji ɗi ganduɗa en taw wona e nder capital Iran goni ɗum noon kadi e wiide mabɓe kadi ko ɗiɗo nokkuji foof ko nokkuji intérêt il faut ɓe ñifa ɗum wonande kamɓe américain ji koɓe kaali ɗum noon kadi ko kanko Donald Trump haaldi ɗum e Fox News kanko Donald Trump kadi e nder kadi ko yalti caggal nde journaliste uji namdimo ɗum noon ko toon to Maison Blanche wimo wonde ene wayni ko oɗo sa joni inflation nene ɓeydo bonde ɗum noon gurdam nene ɓeydo tiiɗande wonde américain ji kadi surtout prix ji pétrole nene ɓeydo waya yiyade dow kanko Donald Trump o wi wonde ko hawnaki o gajoro o wi wonde ko kanko mo yiiɗi e woni kanko Donald Trump o wi wonde ko inflation walla gurdam ɗam no wayi tidde ni o wi ɗum ko hunde ene weelimo oɗo sa ɗum noon kadi ko hawnaki ko républicain ji walla surtout en taariɓe mo wajotoɓe mo surtout kanko vice président maɓe continue kadi defandude mbi wonde ɗum o gajo tan ngol ɗum won lawol mo ko ɗiɗoɓol wiide wonde ko attaque gueɗe ɗe waɗata Iran ɗe kanko ɗum ala fayre nde o jogui ko fate yurmade walla miijade gurdam Amérique no wayi tidde oɗo sa joni donc e wiide makko kanko J.D. Vance o wi wonde ko ɓe paami wonde ko won kamɓe États-Unis e kamɓe Israël ɓe pamodirani gueɗe ɗin surtout guerre gonɗo toon to Iran ko wawi wonde foof ene wayni ko kanko J.D. Vance o wi wonde ko ene wayni ko hawnaki ɗiɗo bombardement ji mbaɗi saw par ce que maɓe bombu Iran kadi bombardement ɓurɗi bonde ay kono hawnaki caggal muɗum ma Iran fam wonde ko alay sago intérêt muɗum wawa arde wadde maɓe négocier habaruji men hande ummade toon tunnade kadi e médiaji walla galleji jandiyankoji gonɗi toon to Iran e mbi wonde koɓe nani ene wayni ko pusanɗe nanama toon to Téhéran walla toon to Iran ɗum noon e wiide mabɓe kadi ɓe mbi wonde ko pusanɗe ɗe kadi nanama toon to Bandar Abbas ɗum noon toon kadi to Minab e toon kadi to Keshm Island ɗum dumde wonde toon de kamɓe États-Unis ɓe jiiɗi toujours yande hen walla ɓe jiiɗi heftude ɗum ni kamɓe république islamique agence mabɓe toon to Iran wi wadi kadi wayni ko ɗeɗon pusanɗe foof nanade toon to Keshm e Hana en kamɓe Iran en wayni ko nokkuji mabɓe militaire uji ko way wonde fof kadi ɓe mbi agence o wi kadi hedde midi 45 ɗum noon ko caggal minuit ɓe mbi wonde kadi ko toon to Minab ene wayni ko kamɓe États-Unis ɓe mbawi kadi neldude toon bomboji ɗum noon
ande ton to funak badi tunad kadi Al Jazeera ko ali ben kam Israel nabe kadi e ben continue bombarde zone to Liban adum non tun o de nyalom tan be bari ton ken won sappo jegom ne dum non kadi ko gede de ganduda en kambe organisation des nations unies en yewo do sa joni so tay kambe Israel be ngona e violation pour ko fate en crime de guerre خبر جمعنا international عندي هون كانكو ministère affaires étrangères من ليدي Sénégal Cheikh Niang ay kanko Cheikh kanko kadi omon continue jullu makko ay leydele ni ganduda en jaade CEDEAO en hande nyala mo nyalli ko ton to Togo dum non ko ciagal de ummi Abidjan de ummi Abidjan e Freetown en ko o sadio won ko Togo dum non foko wadde campagne ambele de leydel foni support hono kanko général Biram Diop pour yewon kanyum horum gardido commission CEDEAO kanko Cheikh Niang de wetti ton to Togo o wande ko addi o ari ko nula de kadi mati batak gomido gardido leydi Sénégal on Bachir Diomaye Faye odon batak kadi fay kadi koy frère mudum e seydi mudum hono président for Nyasigbe e wi kadi ko teddungal wonandemo kadi addude o do lettre kadi tottudum e président gardido leydi responsable leydi Togo e dum non kadi taw ko président mo leydi Sénégal nulum ko e wonde fo o wi kadi o do batak kadi ko pour belle leydele fonim janta e Sénégal pour wawde subade hono général Biram Diop yo won gardido commission CEDEAO Abridgment International hanki tonto Genève no kanko Macky Sall en wayno o jeenoma e débat baɗa ɗum non ko yimɓe ene candidat ji ɗaɓɓoji oɗo sadio wonde secrétaire général des nations unies ɗum noon e tugnade kadi ko commentaire uji baɗaɗi taw kadi ko Sénégal report ɗum kanko Macky Sall en wayno ko gila ministre aji garan ɗi tan o holi en wayno ko haalluji makko ɓuuri teskirede wonde ko waɗi o holli o rokki safar plan mo ganduɗa ken wawi fewnude organisation des nations unies oɗo sadio ni hono oni en wayno ko caɗele muɗum ko sibabude won hareji goɗɗi hakkude leyɗele won tension ngaji géopolitique ɗum noon ko américain ji contre russie naɓe e yimɓe rewɓe mumen e won kadi ɓuure teddinade ɗum noon ko inégalité hakkude rewɓe e worɓe walla hakkude leyƴi e ɗum noon kadi woodi kadi ko wiyete crise ɗum ɗoji kadi caɗele climatique en woodi kadi ko wiyete en kisal wasde wonande ñamde e kadi ene wayno wasde ɗoftade kadi organisation ngaji kewɗi gonɗi ɗon ponnoɗe wallude ko fate kisal donc wi wonde o wi ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ganduɗa ko sifaji organisation mondial ko fuɗɗi tampude ma fewnte donc o wi ene wayi ko kanko Macky Sall haali hen kadi o wi wonde ko alaa sago oɗo sadio hoolare wooda hakkude leyɗele ɗe e kadi ene wayno ɓe jaɓa kadi ene wayno ko oɗo organisation kadi ko leyɗele kewɗe walla liƴƴi kewɗi gona hen ko fate wallu ɗum pour ardade ɗum kanko ko wawi wonde fof kanko mennoɗo ardade leydi Sénégal ene wayno haalluji makko fof holli kadi ko kanko hoore makko omo wawi ardade oɗo organisation e kadi sibabude humpito ngo jogui e sibabude kanko hoore makko kadi sifaji ɗi cifaɗe makko wonde ko omo wawi haaldude e yimɓe taw ko leyɗele mawɗe omo wawi haaldude kadi leyɗele goɗɗe ɗe ganduɗa kañumen ɓuuraɗe ɗum ɗo fof noon ko débat batnoɗo hakkude kanko Macky Sall e candidat ji tati goɗɗi e rewɓe aɗa wonnoɓe toon to États-Unis wawi wonde fof ene wayno ko ɗum woni ko haalte e aduna e hannde ko fate oɗo débat e surtout kanko réponse kanko jaabuli makko kanko Macky Sall har men artude habruji men États-Unis habruji men international surtout ko fate coupe d'Afrique coupe du monde baɗeteɗo oɗo sadio donc ko sifa ɗo États-Unis en wayno ko hunde hawnide wonande kamɓe américain ji jaɓɓorto en e yimɓe ɗiɗo équipe aji garoji tawede ko fate oɗo coupe du monde ko adi fof en wayno ko kamɓe États-Unis ɓe duttini arbitre goto international somalinaji ɗum noon haysinde oɗon kañum horum ko neɗɗo mo ganduɗa rokkanoma ni passeport diplomatique e kadi ene wayno ko neɗɗo mo ganduɗa en kañum horum en ɗaminno wonde ko matchuji puɗɗotode jangguɗi kañum hoore mum jogorno wonde goto e arbitre uji kadi ko neɗɗo kañum hoore mum cuɓaɗo wonde e hitande ujunaji ɗiɗi nogas joyyi ko arbitre ɓurɗo heftinede e aduna he ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko somalnajo nde o hooti nde o nawta turki nde o wi wonde ko ene wayno ko ɓerde makko boni hen kadi o meeɗani sikkude wonde ko haysindo amo siri omo andi kanko hoore makko américain en gandi ala fof ko wone makko salti o meeɗani sikkude wonde ko maw haɗe wonde ko participe e oɗo coupe du monde kadi ɗum ɗo ko koyɗol makko wonno ko wawi wonde fof ene wayno hollama kadi équipe aji kewɗi surtout équipe Sénégal naɓe no yimɓe immigration no fuyirtaɓe e surtout ko addude kadi hay dawaɗi pour ne gurnoɓe ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa wona respect kono noon ko teskitata noon hono gardiɗo FIFA o kañum hoore mum ne wayno ko wawani wadde réaction mo ganduɗa kene wawi wallude ha famna États-Unis wonde ko États-Unis gueɗe ɗe waɗata ɗe fof koko lundi koɓe nanodirno hadde coupe du monde o fewjede no waɗɗo États-Unis e ɗum noon e wayno ko
kanko hoore makko noddino Donald Trump tungnade hande ko communiqué ji gummi toon wonde noddino Donald Trump surtout nde oɗo arbitre international nde ɓe jaltini ɗum nde kono e wayno Donald Trump caɓani ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe ardiɓe FIFA oɗo saaha joni ɓe goni ko ƴewde so tawi coupe du monde o gasi walla so tawi ene jogori gasde ni par ce que hawnaki won jour uji hawnaki kadi won yimɓe ɓe ganduɗa hohoɓe toppitiɓe ko fate gestion oɗo coupe du monde ma kadi nadde e États-Unis donc sifti noon tan ko coupe du monde o fuɗɗoto ko janggo ɗum noon toon to Mexico e Canada ene wayno ko fuɗɗoto d' abord ko janggo ko kamɓe Mexico contre Afrique du Sud. Kabaruji men États-Unis ene wayni ko yaltiti hande kadi woni wayni ko kanko Donald Trump gueɗe ɗe ganduɗa hen oɗo jaaji joni sifaji wonde o fuɗɗima tampude walla woni koye sellani ɗum noon ko toon to yano to New York hollam New York kadi o yano ko tawtorede ko pettugol NBA ɗum noon ko basketball yiyama kanko hoore makko non seulement omo jooɗi omo woni nokku ɗo denaɗo taw ko weeruji blende mbaɗa hen kono noon kanko hoore makko omo ɗani taw match ne continue jouer ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump e yimɓe taariɓe mbi wonde ɗum ɗo galleji jandi en ko mbaɗi ɗen fotoji taw gooda hen. Kabaruji men États-Unis hande hono kanko Bill Gates ɗum noon ko kañum woni cosnoɗo Microsoft ene waɗa arino toon hande toon to congrès ɗum noon kadi ko caggal nde nodda pour settade ko fate ni jeepi absine ɗum noon e konngudi o haali kanko Bill Gates o wi en gurdam makko ala mo meeɗi wadde ko boni ala kadi mo meeɗi toñde ɗum ɗo fof noon ko kamɓe démocrate en ɓene continue kadi eɓe mbiya wonde ko mataw kamɓe républicain ɓe fonno noddude ɓe noddata ɓe noon noddata ko yimɓe wonɓe ɗum noon surtout en kamɓe démocrate ɓe miijoro ko fate en kanko Donald Trump e nder foto jaltude noon kanko Bill Gates hollama aussi wonde goto e sukaɓe rewɓe ɓe ganduɗa kañum en koye men ko takkaɓe walla ko oɗo sajini ko wullitiɓe wonde ko toñanoma e nder ɗiɗo haalduji kalteɗe ko fate jeepri Epstein kono noon ko wawi wonde fof kanko Bill Gates o haali o wi wonde ko ala gueɗe ɗe waɗi ko teskiti gurdam makko taw ko toñji neɗɗo walla ko yande muɗum walla ko wawi wonde fof ko haalte ko. Kabaruji men États-Unis cakkitorɗen kadi ko analyse politique mo kamɓe CNN ɓe mbaɗi ɗum noon ko fatte guerre gonɗo toon hakkude kamɓe États-Unis Israël e Iran e surtout yen wonande kanko Benjamin Netanyahu e kanko Donald Trump holko woni intérêt mabɓe so tawi guerre o continue walla guerre o dartima tumnade hande e CNN ko haali surtout ko fatte kamɓe ɗiɗi fof kanko Donald Trump e kanko Benjamin Netanyahu ene wayno ko mbi ko ma woni lebbi ɗiɗi joni ene wayni ko sondage uji kollini wonde ko kanko Benjamin Netanyahu yimɓe chance makko wontude premier ministre kadi ene wayni ko 50% kono noon wayno oɗo saha hande ɗo yarate ɗo sondage uji kolli wondi ko jogui chance tan ko wontude premier ministre ko wonti joni 33%. ɗum noon firti ko so woseji ɗi mbaɗi e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom koko jogori wadde toon to Israël kanko Benjamin Netanyahu o wonta premier ministre ɗum wayni ko kanko Donald Trump so tawi guerre dartima so dartaki foof ene wayni ko kanko ala impact ko waɗata e makko par ce que o wonta saha kadi candidat kono noon impact o ko ma woni e kamɓe républicain ji so guerre dartima e so guerre o dartaki foof ma woni ɗum noon e vidéo makko kadi kanko oɗo analyste Henry Hari o wi wonde ene wayni ko impact ko fate caɗele guerre o ko ɗum ɗon ko gueɗe jadduɗe e poluji sondage uji kan gueɗe jadduɗe e sondage uji hono inde makko kanko Donald Trump ɗum noon kadi ɓeydi tellade oɗo saha joni woni ko 32%. ko fate sécurité toon Israël tugnade ha andinoɓe o wi so tawi guerre o dartima han yimɓe ɓe ganduɗa surtout kamɓe juven ɓe mbi wonde est ce que ɗum ɗo ko nafoore mabɓe walla ɗum ɗo ko ɓuural mabɓe o wi wonde ko ene wayni ko sondage uji yimɓe ƴeftaɓe ken woni ujunnaji yimɓe mbi tan gonne ko 34% e ɓeɗo yimɓe fof mbi wonde ko so guerre o dartima joni hawnaki ma ɗum naf kisal toon de Israël kono e mbi wonde ko 58% e ɓeɗon yimɓe surtout ko juven mbi wonde ko so guerre o dartima joni ene wayni ko Israël oko jogori continue wontude e danger pour sécurité muɗum ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayni ko kanko Benjamin Netanyahu calcul mo jogui o ene pour guerre o continue ɗum ɓuuri wonde ko nafatam contre Donald Trump kañum hoori mum par ce que ko wawi wonde fof ene wayni ko haysindo Donald Trump waƴaka ko fate sondage uji muɗum au moins kam ne waƴa ko wayni parti républicain surtout woto perdude élection ngaji garoji donc Donald Trump no peeje wayni ko kanko Donald Trump kala peeje ɗe wawi dañde o yiɗi ko guerre o darto ko yacci on jarama musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio sar ko ɗo tonggui meftande men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni junggo mum nde waɗante en jaam